kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Saare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗon e no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hannde jaatanen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jaam hiire mon hannde ko ñalawma alarba hawri ko nogas lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi nogas jeegom habaruji mon e ɗemgal Pulaar giɗoɗen ko fate weeyo semtinɗon tan ko toɓoji ɗinen continue diwan Cincinnati e ko tawri ɗum na toɓoji kadi ma continue ɗeɗo balɗe garoji foof hawnaki janggo alhamisa mbaɗi darto BTW seeɗa kono noon ma toɓoji kadi gartu kikiɗo ɗum noon ko noon continuirta ñande alarba yontere aronde ɗum noon toɓoji en ma mbatta ndiyam kewɗam. Habaruji men toon to Washington tungnade ko mi toon to Maison Blanche no kanko Donald Trump o jokkodiri no hannde e Benjamin Netanyahu premier ministre mo leydi Israel kalde kalmaɓe noon ko sibabude proposition mo kamɓe Iran ɓeɓe neldi ko dertinte caɗele gonɗe toon to Moyen-Orient haare hakkude kam États-Unis Israel e Iran oɗon proposition ngaji noon ko ene wayno ko leyɗele ko wayno Qatar e Pakistan ndewi ɗon e kadi ene wayno taw leyɗele waɗi ko wayno Arabie Saoudite Turquie e Égypte ene jaati hen hay sinno koɓe caktani holko woni détail-uji oɗon proposition walla nandodiral kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ɓe ko poɗodirta oɗo saha joni ene wayno ko oɗo lettre wiide wonde ko kamɓe ɗiɗi fof kamɓe États-Unis e kamɓe Iran yoɓe ɓe mbiya wonde ɓe ganniyi wonde deññude haareji hakkude mabɓe kadi ɓe ganni hen balɗe 50 mbawa haaldude hen lettre o kadi ne haali hen wonde koɓe cirtol Hormuz ngol udditi Iran kadi hoore mum ma jappa ustude programme nucléaire mo jogui kono noon ene wayno ko tungnade ko yalti toon to Maison Blanche e tungnade kadi heeɗiɓe haalluji makko kanko Donald Trump e Benjamin Netanyahu kañum hoore mum e surtout kadi wonɓe toon to Israel kolli wonde Benjamin Netanyahu nde haala hakkude muɗum Donald Trump gasi nde ene wani yeeso mum hollama kañum hoore mum ene ñirɓini donc weltaki kamɓe États-Unis continuité mabɓe ɗo o haaldude e Iran walla hawrude Iran ni tungnade hannde axios ko haali ɓe mbi wonde ko takkiɓe Benjamin Netanyahu mbi wonde ko Benjamin Netanyahu winde sinde ko sago muɗum kamɓe États-Unis ɓe continuade bombardude Iran e continue kadi bonnude nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa henna kamɓe Iran eɓe cohli ɗum ɗon ko infrastructure ɗum ɗon nan infrastructure noon e jeeya hen surtout henno nokkuji pewnoji kuɓam e nokkuji kadi pewnoji ɗum ɗoji gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa Iran hutoro ko wonde foof en wayno ko oɗo saha joni hono kanko Benjamin Netanyahu ɗum ɗon ko hunde kadi nde holli wonde ko en wayno o weltaki hen o hoolaki Iran o hoolaki kadi wonde ko kamɓe États-Unis eɓe poti hawride Iran ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko haala jaltu siftindon ton ko Cecilfa gonton ha hande en wayno ko kamɓe États-Unis oɗo saha joni si hawnaki kanko Benjamin Netanyahu hawnaki kanko Donald Trump kadi pression pour jabde oɗo proposition hay sinde wona noon yiɗirno ko pression gonɗo oɗo saha joni toon to États-Unis hande toon to Washington kadi caggal woteji baɗnoɗi ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɗum noon ko tuggi samedi ha e tan ma talata a wallama hono kanko Donald Trump oɗo saha joni woni koye campagne ko wiyete wattade nde noon koye kala républicain ji ganduɗa ko sénateur uji hay sinde koen ɓeɗon kolli wonde ene kolli ko ɓenni kañumen ko supporteur uji makko ene wayno ko campagne woni oɗo saha joni pour wiide wonde ko par ce que ɓeɗon en callo hen saji haalluji makko walla gumminima ɓeɗon en callo haalluji makko walla hen saji gumminima gueɗe ɗe ganduɗa lundiɗe kanko ko yiɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko sakiti ko wayno ko kanko Thomas Massi jeeyaɗo toon to Kentucky ene wayno ko kanko Donald Trump o wondi no wati wi wonde ko guillande oɗon Thomas Massi kañum hoɗum jeeya e sarɗiyankoɓe républicain ji umminɓe kala ko wiyete dossier Jeffrey Epstein udditi yo kala ko woni e dossier muɗum kala ko woni e haala muɗum yo yaltina ha laaɓe e kadi kala yimɓe ɓeɗo sukaɓe rewɓe mo ganduɗa hen kañum koyemin leftanoma walla en gulliti oɗo saha joni wonde ko alay saago enquête o waɗe kañumen fof yo garde toon to congrès ɗum noon guila nden kanko Donald Trump o wino alay saago mo watto hono kanko Thomas Massi to banggue to Louisiana noon hono kanko biyeteɗo toon to Louisiana hono kanko docteur Bill Cassidy kadi ko sénateur en woni ko kañum huurum ñande samedi nde en perdi woteji ɗiɗon noon en woni kanko Donald Trump ko yooɓi ko wulliti e oɗon wonde ko kañum hoore mum en jeeya e sénateur uji walla sarɗiyankoɓe nden hitande ujunaji 217 e darinoɓe yentuɓe démocrate en pour waddemo empêché ko wawi wonde fof en wayno ko ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa oɗo saha joni ma ɓeyden parti républicain caɗele e surtout kadi ko kanko Donald Trump ɗo fuɗɗi lurodirde e gardiɗo suudu sénateur uji hono kanko John Thune caggal nde kanko Donald Trump kadi o yalti kadi o supporti o wi wonde o supportata toon to Texas ko neɗɗo biyeteɗo Paxson noon kañum woni attorney général toon au lieu de wallude hono sénateur gonɗo toon biyeteɗo John Cornyn gagnade John Cornyn noon en wayno ko teskita hen ken wiye
90% e kala halluji mo kala kadi gede de wadata tonto congrès en wayno ko wallude walla ko supportude kanko Donald Trump ko non wayno ko odo sadio non kanko Donald Trump en wayno subaki konnen o subi ko Paxson to bange o subi ko Paxson ko dum wadi hula wonde konde galdo jibutel hawnaki ma addan parti républicain chadel tawde kanko gardi du congrès kanko gardi du sud sénat en wayno ko jantuno kanko supporti ko jan korne dum do fo non en wayno kadi no yiya wonde campagne gummido do sadio ni kambe républicain be beltani makko kanko Donald Trump donc beedo didi sénateur uji e hawnaki kan jan korne mayantu en e kanko kadi ko en Marjorie Greene Taylor beedo fon gummi campagne o do sadio ni wiidu wonde ko ala sago ko wiete maga dar natto wode parce que kanko Donald Trump e programme makko maga fo be bonni parti républicain dum non anda ko no dum jogor wadi surtout en campagne jogordo walla e wote jogordo wadi mois de novembre hitandu junnaji didi e nogas jogom so tay kanko Donald Trump way continuer wallude yimbe be support pour habe gagno en jonde ton to sénat américain hande États-Unis kadi ko halte hande o do sadio en wani ko kanko Donald Trump pourtino planton no ARS non ko gomu laamu topiri ko fate impoji leydi wonde ko sibabu be jaltinino kanko impoji makko hitan ujunnaji didi e sappo jeedi kono non wani ko ciagal ko yalti de balde ko en wani ko kambe artibe laamgo walla avocat ja artibe o do ngum kalde avocat makko pour wiide wonde ko o retire plante makko kono non wani so tawi o retire plante makko kanko Donald Trump en wani ko ebe kanko yimbe alliéji makko walla yimbe nganda supporti mum ebe jeene kan abo milliards didi milliards non kanko Donald Trump yidi ko kuddum ko yimbe supporteur ji makko en jeya ko halno hen kadi ko yimbe be nganda nanganobe der parce que nanganobe siba bunde jani tonto congrès nyade jegom lewru janvier hitan ujunaji nogas jegom dum non en jeano ko be o haali kono non wayno ko tumnade kongudi jaltude hunugo makko kanko gardido justice leydi ndi odo sajon on Tad Blanche ko haali wi wonde ko en wayno ko bedo yimbe nanganobe sibabu kanyum ko jani policier ji ton to congrès en wayno ko commission bada do sadio jewde hol walla sebe o pour hebde o kalis kanyum ko men pour jewde bedo tawde ko crime ji badi dum do fo non ko hunde ne ganda en haaluji jaltudi ciagalde kanko Tad Blanche do ari ton to congrès hanki hakkunde podondiral hakkunde makko démocrate e hakkunde makko won républicain ji be jida o do sadio ni kala ko fate bedo en yimbe yannobe ton congrès en jene ko dum wadi sardi yanke goto républicain bietedo Brian Fitzpatrick e dum no ender kongudi yefti wi wonde ko kanko maw daro page fo do wadata pour mbale hadde wonde ko kala dedo page de Donald Trump woni do mudum pour hutrade ɗiɗo milliards ji ɗiɗi rokkude dum surtout bedo yimbe wietebe kanyum ko jani ton to congrès donc dum do foko division ngaji ganda o do sadio nen yiya parti républicain surtout en gardgol makko kanko Donald Trump ko wonde fofen wayni ko haala kanen continue haalede ton donc kanko Brian Fitzpatrick ko ender kongudi do haaldum ne haalde reporter ji o wonde ko mo wadde dole makko 100% pour hadde odo ɗiɗo milliards ji ɗiɗi ganda kanko Donald Trump mo yidi hutura dum rokkude yimbe be ganda be wori ko seyla makko pour yaru yes e kadi en wayni ko letter mo gummido ton to département justice en holla wonde ko commission wada odum commission kadi be don rendi kadi ko kanyum ƴewat hol fodbe rokkede odon kalis kanko Brian Fitzpatrick no wi wonde ko kanko war makko o midi andu ni hol gardi do don commission ko odon gardi do don commission woni namdetedo odo Tad Blanche ko halno hanki wi wonde ko kanko Donald Trump ko ala yimbe jogabe rokkede odon kalis kono non e wayni ko so tawi ala hen so tawi ko gardi dum kadi ko goto donc kanko Brian Fitzpatrick en wayni jeyaton to Pennsylvania o jeya kadi ko nokku mo ganda en votini no hono Kamala Harris nder campagne mun présidentielle hitandu junnaji ɗiɗi nogas e nayyi kanko kadi woni républicain gadon yaltude dartade contre ɗeɗo peeje baɗeteɗo oɗo sadio ni pour yende kanko Donald Trump walla sehila makko sibabunde Donald Trump jaɓi wasde portude plainte gomu e laamu muɗum sibabunde kayitaji mum jaltinama hitandu junnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi hobruji men États-Unis cekkitorɗen ko toon to San Diego ɗum noon ko e oɗo ñalawma kamɓe oɗo juma gonɗo toon to San Diego nde woni e sunare ne ubbude yimɓe tati waraɓe toon ɓe hono garde gonɗo toon e jangguinowo e neɗɗo kadi goɗɗo liggoton toon ene wayno ko police yaltini oɗo sadio ne enquête muɗum wi wonde ko ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo jaro sappo e jeeɗiɗi jaro sappo e jeetati tumaɓe ko kañumen goni felluɓe toon to juma to en wayno ɓe tawi gueɗe auto men gueɗe kewɗe gueɗe
ɗe kadi ko hunde geɗe ɗe ɓe bindi kamɓe ɓeɗo sukaɓe hollude wonde holno ɓe natiri ko fate ɗiɗo haggillaji te anji yimɓe hewɓe e diineji kewɗi tugnade hande police ko yaltini wayno ɓe tawi toon ken wona 50 fetel taw ɗiɗo mo fi andi fetelaji mawɗi waɗi pistoleji ne waɗi ene wonde kure muɗum ene wonde kadi comci ɓorne seeɗi pour ko wonande yimɓe hutorto fetelaji ene wonde kadi gueɗe électronique e kadi kayitaji kewɗi ɓe bindi holno ɓe jiiɗiri aduna o way e surtout yen basade e wonde ko alay saggo basade e yidde mabɓe taw ko yidde mabɓe kadi ko hunde fandude leñamagal ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hono kamɓe jinnaɓe ɓeɗo sukaɓe eɓen enquête oɗo saha joni so tawi hol yebare ɓe jogui ha ɗiɗo perlaji fof ne dendini e galleji mabɓe walla ha sukaɓe mabɓe ne nde e jeeya ɗeɗo gueɗe ko wawi wonde fof police o yaltini oɗo saha joni wi wonde ko kamɓe ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo ene wayno ko ɓe janggi ɗiɗo boneji e kadi ɓe keeɓi haqqillaji wadde ɗiɗo bonandeji e surtout en joggade gagnantumagal faade yimɓe wonɓe koye internet. Habruji men international ko tonto Sénégal giɗoɗen conseil des ministres waɗi toon hande ɗum noon e gardingu tiɗo leydi Sénégal hono Bachir Diomaye Faye ko teskira hen tan ko jiida kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kanko Bachir Diomaye Faye o haalani gouvernement mo Ousmane Sonko ardi décision mo ƴefti pour wiide wonde ko kadi il faut ɓe mbatta haqqille e yimɓe wonɓe lawumɓe holno liggeyaji men no mbayi moƴƴude eyi ɗum noon kadi e wiide makko kadi kanko Bachir Diomaye Faye ene wayno ko conseil des ministres baɗannoɗo yontere fof hankkadi net une fois par jonti ɗiɗi waɗata tan kettiɗo kadi ma hutere liggotoɓe gouvernement e holno liggey mabɓe yaari ko jiiɗa ɗum kadi kanko Bachir Diomaye Faye nder kadi ɓatake mo neldi ɗum noon ko les Lions du Sénégal ɗum noon ko équipe mabɓe jeu football o yetti d' abord kamɓe ɓeɗo fettoɓe football ko yamiri ministre député ko fate jeunesse et sport peeje football taw kadi kañum horumine jokkodire e fédération sénégalaise de football peeje bawɗo wonde pour wallude oɗo équipe Sénégal yaade taweɗo toon e coupe du monde baɗowo toon to États-Unis Mexique e Canada ɗum noon ko hakkude 12 lewru juin ha 19 lewru juillet hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom ko way wonde fof ko kanko Bachir Diomaye Faye kadi ne woni o yalta fotaji oɗon message nde waɗa ɗum de kanko e rewɓe makko eɓe jogui coupe d'Afrique des nations mo ganduɗa kamɓe équipe Sénégal ɓe kawno toon to Maroc. Habruji men international hande tumnade kadi ko wumi toon to Cuba hono kamɓe États-Unis ne wayno ɓe gudditi enquête toon to Florida alarba hande ɗum noon fawde gardinoɗo Cuba bonandeji walla toñangueji wiide wonde koye nder hitande 1996 kamɓe laamu mabɓe ne wayno ko yandino toon avion ngaji militaire uji américain kanko Raoul Castro ko nattuɗo woni président ko naywuɗo kanko Raoul noon jaro hande e duuɓi 94 ko goto e ɓurɓe jogade dole toon to Cuba ha hande no natti wonde laamu lewru mayno ndu kadi wayno ko tribunal goto fawino makko toon bonandeji wiya wonde ko kanko hoore makko mo jeeya e laamu ngu ganduɗa takkango kañum hoore mum yamiri américain ji warde ɗumen e ɗum ɗon kadi ene wayno ko ɓeɗon yimɓe famille aji joni mbaɗa wayno ha oɗo saha joni goni ko toon to Florida hande kadi e oɗo ñalawma alarba kadi ko ene wayno ko kanko Raoul fawama kadi toñangueji goɗɗi toñangueji ɗe nen ko sababude kanko hoore makko yandini avion ngaji américain ji tugnade ko habaruji gumiɗo région to Cuba hono kanko ministre toppiti ko fate affaires étrangères mo Cuba kanko biyeteɗo Bruno Rodriguez Parilla e nder konnguli ɗi ƴefti walla kadi ko haali o feeli gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe américain ji mbaɗata surtout haalde haala Raoul Castro toon to tribunal uji mabɓe nder kankone ko windi e nder page makko o wi ɗum ɗo ko hunde kadi hollore wonde ko kamɓe Amérique surtout gouvernement Donald Trump ni woni campagne muɗum pour toñje leyɗele ɗe ganduɗa ene jeeɓi koye men en nadde e kafruji walla yaɓɓude droit ji men ɗum ɗo fof noon ko fate affaire Cuba o en tuma wonde ko kanko Marco Rubio tinomo jina gaddaɗo ene wayno ko kanko Marco Rubio kadi omo jeeya e wajiroɓe Donald Trump ko pour fate yo yanoy toon to Cuba walla walla même yo nanggu kan hono mennoɗo ardade leydi Cuba kanko Raoul Castro ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko ko Marco Rubio omo takka wonde ko ɗiɗon jikkuji ɗiɗi Donald Trump jogui ɗi ko ɗin jikkuji jogui kanko no yoftade sibabu no jinnaɓe makko ndi wonamo ko wawi wonde fof e nder haalluji kalanoɗi toon to Chine hono kanko Xi Jinping aduna o joni ko tampini aduna o ko neɗɗo ɓurɗo dole fof wi ene waɗa ko weli ɗum noon kadi ene wayno ko jinni fatude Donald Trump ko ɗum woni oɗo saha joni kamɓe États-Unis ko mbaɗata surtout en kondande Cubanaji e surtout kadi caggal kadi nde ɓe nangi lamɗo jeenoɗo toon to Venezuela musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam